David. Kora woɗɗoytade? Ma woɗɗoy. Wo min memi hen tan seeɗa. Ana ɓuuri memi hen kay accito kara? Ami arta tan so Allah jaɓi inchallah. Yalla Ma waɗ woɗɗoy seeɗa. jande. A goɗɗo yo? Ma woɗɗi seeɗa. Kono kam hoto ñallu ha ɓurti nangue no wuli noon. Ɓoyata tan jaɓi. So Allah jaɓi. Coggal ma ngal mbiɗa hoto? Mbimami o yeehi guila 7 heures o dawi kam. 7 heures? 7 heures. Lawɗani hande. An omo jogui bureau wiyetengo Hawwa ko toon o dawi mbeɗa anti. Hankkadi affaire o hunde ko annude. Joni kam muñ tan. Kala ko muña ma gasa laaɓa ceɗɗa. Min mi haydo laamu wala. aɗa andi ko wiyete pause ko ko mbaɗɗon ɗo mo pause seeɗa kono mbaɗa andi tan ñande ɗuggitimi to darimi ɗo so renaki de mi wiyani wulat ɗo makko ɗo huɓɓat tan hoto ƴetti ko gañata noon hoto ƴetti ko gañata kono an kam muñ tan ayi ko biwoto omo waɗa ni omo yaato omo nodda mawɓe sukaɓe omo rendina wuuro ko arata tan koye rien ko wiyete rien ko koye rien ara ala hen fof gasa saabu ko mami yahatande hume somi yahani ñaagoyade mi jaɓani humetaki mi ñaagoyaki saka hokke neɗɗo kam mbo sik rokkirta ɓiyummo anda mo jinna mum garan fuura kam ɗum alano hen sowona taw ko joni ɗum kewe fuura muñ tan haydara kewata min kam komi baɗɗo pause eyyi ɗiɗo temps uji sowona komiɗa keɗiɗo haala ma tan ɗum tawi kam gaccirmomi sesa mi wiyanimo haydara kono ñande ɓurñitime makko ala hoto gañ hoto fi hoto soppu hoto yow hoto waɗa haydara haydara kewata wattinta tan koye gasi haalaji mi tawi guilam ñawlude haala makko ni ne irta guilɗi hooram de nde tawno ko coggal eyyi moƴƴi mi anda hanko jogormi wadde koto wuulat jawde ɓurat adan wulde Aɗa Bal mbaɗa jam waji a waɗa jam yetteral mawɗo kante jam fingay machallah mawɗo kante ko ma gardon hande bisimilla mba bisimilla ana ɓesi wayru ɗo de mi wayru ɗo sedde haaju wawi nangue de mawɓe mbi haaju wawi nangue eyi ɗo ko goo mi wayri ɗo seeɗa Bal on noon haaju gonɗo e wuuro he mbimi hande mi fecca nangue joni noon ko poɗɗo yaade to baba galle haɗa mi yatto toon ɓayde mi haalde e yeero woni mo jiiɗa hokkude ɓiye o mi haalde ɓiye o mi jiiɗa hokkude mo joni mbi hade mi yatto babiraɗo to ɓayde kanko noyi wayi wulde hoore mi ara ga mi haalda e maɗa somi heeɓe maɗa noon ko laaɓi mi fuɗo yatto baba galle ko ɗum woni ko imminimi hande ko moƴƴite ummini o Kante nam umminma ɗo kone waɗi fayida saabu kala jokkowo enɗam Allah jokka balɗe mum min noon kam hakkunde yero e Hawwa ɗum ko hunde ɓoyde gile nde Hawwa jibina yummum yero ari suuti hoore Hawwa wi jaggini yero mum gila nden mbiɗa jaggi hen emine jaaha hen noon gila e on saha ha Allah waɗi yummum yero yeehi haɗani mbiɗa jaggi ha en jettima e saaha goto yero yeehi ɗannungal wona arti addori debbo kono ɗum fode e muusde walla e hamnade mi ƴewani ɗum ƴewmi ko hunde ɓoyde nde hakkunde am e yum makko ɗum woni mbiɗa hen tan ha joni o saaha baba galle nde o ari nde baba galle wino wonde yomi jagganmo yero tan saabu o e debbo kam kanko yiiɗa o wawdani mum yehi noon ha waɗi saaha yero ari wini yiiɗi Hawwa mi wi to kon gonnomi gonmi baba galle wi kañumne de loppet kañum iwi hen kañum yaltiti hen ha laaɓi so sago mum ko yo iw e do haalulaji ɗi o haalata kaɗo haalama fewnte nden noon min ha ɗo mbiɗi jogui doole wadde dewgal ngal wonko gañami tan wonko ƴewanmi a jarama seydi Bal andi mi nani ko kalɗa ko kadi ka joom konngol andi hanki mawɓe kumanno dewle sukaɓe te on aadi kadi o foti tan ittede ɓaade yummum yero nangui tekkil hande aɗa yoɓa ñamade aɗa yoɓa diminne te mo ganduɗa ko wuurani aɗa wawno yaltide hen ƴeewa jawdi aduna ɗo ka ɓiyo goɗɗo te kadi aɗa wawno humde dewgal ngal no mbiɗa ni taw baba galle tinani min noon gañum ko yaade to baba galle mi haalda e baba galle taw mi anda an holko woni e maɗa
ɓayde mi andi ko woni e ma toon mami yaha toon kadi somi yehi toon mami haalamo komo nana so tawi mi haalnima o jaɓani enen ko enen gardi wuuro ngo ma en pawe makko ko ganduɗa o wawa ruɗade min de hammi mi acciranimo tan ni wonde ko yiɗem waɗa de min somi welama ɗo Allah moni ceenu mi human gal ala ɗo ittete no somi waɗi ɗum mbiɗa foti wadde saabu hakkudemi e yumma ko firnde nde min mbaɗi nde tan e tinna dewgal mi haalani noon kanko kadi kanko komo yaaduna hen min kay jahlimi kay kanko nden ko kanko puusanno yomi jaggu tan to jaggumi eyyi sa yi ɗum ene wawi taw wonko jolti kono ɗum fof wade noon mi yahat ɓayda fammini kam mi yattu makko kalnoɗa mon tiiɗi wuuro ma fiɓodira somi yewi haalde makko kala ko kalɗumi kanko kala ko mbaɗɗen caggal ɗum o wawa felden inchallah ɗo joni somi oppima a waɗi tan janggo e jaam kanko baba galle wawi felden kono ɗacci tan mi yaha toon somi yehi toon mami yaha toon janggo walla ɓaawo janggo min kalda kala ko wawi wonde mami artama seydi Bal jarama salmini ka moƴƴi baba galle noon mi ɗaccirtamo nani omo woni e wuuri tan omo waɗa ko welimo walla mo haala ko welimo tinno hen so Allah jaaɓi baba galle oɗo kam mbiɗa sikki tan nanani kanko tan jinni koko yurnimo o jinni koko yurnimo i an joni tan aɗani en action joni tan tis arrête Arsène ay babdi mari baba ma ba ñana ko te waaju mo wi mo ngarami waran baba ma ba joni odo ton mo lengel ho baba mo ba do nganma o mo dilli no hunugo mi heptini mudi no buran famdem rek ala baado mi heptini baado mi hepti kañum yinno ngandem sayda mi waramo ba ko bandi ba non way bandi o ba ko bandi e be ñaadi ha berti ba kay ponmi ko inirde dum ponmi ko boy arga way mo joge ma haaju way simma pele alon seri mo joge ma haaju tidam wallahi ko wona urgence kay andi somi ari galle mon subaka law kay gaare rani ko urgence dar fodo ratamo wiroy tan ngara ha ndanan joni a fiyat les ratios subaka law wa wore won mo barduda wuro ngo kadi toñan kam tan yero ala wora barde debbo more mbara bardane hawa yero ay gor mi barda barde hawa mi warma de comme naturel wallahi komin goni seylabe ko fof sa barde hawa mi warma sawani way fiyat les ratios ni wonto jiida yaade ni barda yi mbara wonane bardude hawa a toñan kam tan a bardane hawa wallahi min hay gor bardane wuro ngo hakkunde mal dor ngoni e joni les ratios subaka lawo no faman tan maro kay hangdini sa lorima tan kay yaltan hen sen yaltan hen ko ni tan dum boy mo jogi ma haaju non quoi ko jam kay a majjani boy ablay kay miñum hawa boy oɗon ni boy tiddo hore o tan ciofɗo o tan jom kinal mangal ngal mi on man muuni hay hen tiddir non hore si boy lepti kam e wuro ngo pour wallahi jaw aɗa andi jam mo hawa mboɗon wode préation pour humandemo mbiɗa faami kay ara wona attini ko babam sali wi mi restata ɗum e sabu ASSIMI no wayni majjani ASSIMI no wa arnon nde won joni noon ASSIMI nanani tan ko babam min kam e leemi wona min addunomo ɗo en jinmi ko resde biba gellayo kono miñi ko ablay so tawi amen e lawol ngol o serran amen o dérange min fo hami dérange mi yiɗat fiidemo kono mi ronkat fiidemo sabu somi fiimo mawni kono wawi wiide komi piyowo e mo wawi hulde mi hen yaltay mariage o a faami somi yeehi galle mabɓe amin jooɗi amin gone wode gération tan jiyata tan ko dogo noddoya debbam wallahi Allah ne seedi noon no wara te mboro yennana jomum ko kañum waɗat noon o noddomo ar galle boy ara dun adda a turup ma wuuji tan dukko tan ko mami ummo toon kay mi hoora beele o daña jam ɓooyo jinmi fiyana kam kala mo kalamni ɗum e wuro ngo elle koɓe hulɓe mo
wallahi ɗum jinmi sibo Allah boy wallam hen moranaka mo frene ustanaka mo tan wiyamo sa woppani tan sa tawi yoro tan aɗa griyamo mami war mamma tan so daji aɗa andi wonmo min da piide hello ɗo paddi ɓuri yejjide wona ko bacci wonno bacci piinoɗa o saami directement saami direct alani jimi famdem Ablaye oɗon boy ɗum noon kam oppi jungam gesi wayno hande ɗum ɗo paasi ha laabi ceer hakkude mo wallahi tampini kam boy oɗo o mo gasani hay muyno way yow noon wayi tidde hoore no an gonduɗa mataw ko gacce tan pour mownira debbo o kon gasi kono ɗum ɗon fof ala mi hejani e makko oppi bangam gasi an yo wan minema min timnodiran ni ka tunde ɗum e nder wuro ngo dar gustamo dar jimmi ko goppana ham ɗon gasi o mami réglumo e 2 secondes très bien 2 secondes taw so wirtima cehilagal ni ɗum ɗo woni nafoore cehilagal no ka sehilem joom wattamin hoore ma Allah ne seedi ka sehilam wattamin hoore ma wallahi kirta hen cagal somi resi boy après jeewen an mo jiɗɗa e wuro ngo ndesa ɗum watta caɗele il faut ndesa noon non jimi wonde ko suufiyanke ala res noon woni suufiyanke wajiɓe nan mbiya taw ka gorko gongre gongo wiya wona gorko mbimi ko gorko par ce que min makko waldanno suudu so fini no jirren momi ni ɓuri andi ko gorko ana dañde ɗum aɗa wandi mbaɗa waɗa no mbari waɗata ni ka ceeɗa way walla men way tan ɗum ɗon woni probléme wallahi ɗum tan woni probléme 2 minutes mi régle ɗum ha laabi ceer kala ni jiiɗamo e wuro ngo tan ussanammo waɗam somi yiyanimo hande so réglani hande tan mi yiyanimo gas janggo noon ɗum réglata moromi hen mi yeeyi jeere eyi ok Diayo ale fay salmini ale madame nice salmini sibo Allah way boy Diayo way boy sibo Allah way no ɗum tiiɗata voilà jaro hen way eyyi mi ƴeewa yarnuɗo bamdi e bamdi an bamdi mari poɗɗa ko yeyde ɗum yeyi bamdi ma baba ma ba ko tiddo hoore ala o mbaba o daran baba so rewno garta yimɓe direct non mami haalde mami famnu an ka neɗɗam quoi non relirta hen Coupez le foofu laay merci